Allah, ɗam Allah adii ɗam dende. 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 Adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaryaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende, nde haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naatnu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laatoo, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude kadi e hannde. E ɗo hadis fulɓe wiyata, hay haalde joofna ko e rokkeede jeyaa. Wadde en njetti Joomiraaɗo dokkuɗo en ko foti nii, tawi alaa fof ko mbaɗanɗen ɗum. Hannde ko hoore biir 10 lewru nayaɓuru, woni seetto, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men Ɗam Geno adii ɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam, Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Ene to karallaagal to Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam. Ene wallondira e gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe rega jennga yeyno, Abbas Malal Abbas. Tawa ne huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli. Townde tomborde ngabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnire joddugel buuli, mbula joli yari jeeŋi, yaraani jeeŋi, jeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen Laamtooro Sal Abdul Toksel. Tawi koye deftere mawni men Dembel Sal, Ɗam Allah adii ɗam dende, deftere ɗiɗaɓere. Sikke alaa, en teddiniri kadi heɗiyankooɓe meɗen to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, haa toon to dente kettotooɗe en e kaa ɗo saanga, haa toon to senngo Facebook, haa toon to senngo YouTube. Kono tan mbiyen fof tan keɗki malaaki. Toon to haalirde Añam en koofni toon Fari Mbaal Belgique, Mamou Diop, gorko mo kay Dimbe Jooro, Samme Nayaade, en koofni mo kattude. Kono noon ne Baaba Alsan Alhaji Sumaare, yentude Ceerno Alsan Dia mo Ɗayba, en mbiiɓe keɗki malaaki haa toon to haalirde Añam, Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Toon to dental meɗen yiɗɓe Laamtooro Sal, e gardugol Jeynaba Ba, kana Hawwa Sow. En calminii toon ceerno men, Ceerno Oumar Ly mo Guédé village. En calminii mo no feewi, en calminii denndaangal Guédéji e kuuɓal, haa toon to Guédé Sañce, Kippu Kolan, Jeeri Birgal, Les Maayo. En calminii denndaangal taweteeɓe toon, eɗen nganndi eɗen njottondiri e maɓɓe sanne sanne. En calminii kadi musidɗo meɗen Aissata Dia, toon to Dumga Rindiaw, en mbii mo keɗki mbalaaki. Kono noon ne Mariam Guissé, denndi meɗen haa toon to Madina Gounass, en mbii mo kadi keɗki mbalaaki. Wadde mbiyen tan, denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe haalirde Agnam e ngaa ɗoo saanga e yeewtere meɗen Ɗam Geno adii ɗam dennde, en mbii ɓe keɗki mbalaaki. Sikke alaa, eɗen nganndi ndee ɗoo yeewtere ko yeewtere nde ngoowɗen waɗde samedi kala, woni hoore biir. Kala hoore biir eɗen keewi waɗde ndee ɗoo yeewtere. Banndiraaɓe ɓe noon no mbatti heen hakkillaaji no feewi. Kono eɗen nganndi fayaa ko e lewru koorka, so Geno yettinii rokki en balɗe, eɗen ɗaminii ɗo e balɗe seeɗa ma koorka ka fuɗɗo. Yo Joomiraaɗo tawnu en. Ene wayno ndee ɗoo yeewtere ma en njownde, nde tawnoo koorka ene faaɗi teeŋti jammaaji ɗi. So tawii koko juuletee heen ko, koko naafletee, koko ñaametee, koko hebletee, koko dawetee, e geɗe bayɗe hono noon. Wadde koorka e kuuɓal, eɗen nganndi ko huunde faande no feewi, no feewi, no feewi. Ngam waawde waɗde heen yeewtere jamma o wonaa huunde weeɓoore. Ñalawma o ne kadi, so tawii en mbii eɗen mbaɗa yeewtere, en nganndaa so tawii ma en ndañ heɗotooɓe, nde tawnoo heen bannge tawat cokkuɗo ñaandi no feewi. Eɗen nganndi goram wonto harti, wonto wuli, wonto muusi. Kono en ñaagiima Joomiraaɗo ñaageteeɗo rokko, nde o addata jam, o sara e jamaanu, nde o addata ɓuuɓol, o adda kadi ko hoorde. Dañooɓe dañee ɓe, yo Joomiraaɗo o hebbin haa heewa. Dañooɓe dañataake ɓe, yo loowe ɓerɗe maɓɓe njurum. O rokka kadi, ngannduɗaa hoore maaɗa, banndiraaɓe ɓe no kumiri koorka ka e no kumtiri ka. O rokka ɓe kadi ko ɓe koordi, so ɓe koori, ngannduɗaa hoore maaɗa, haa taƴgol yonti, tawa eɓe ndaña ko ɓe taƴiri, kene ɓuuɓa ɓerɗe maɓɓe. Nde tawnoo goram koorka fof e muusde, koorka fof e wulde, wonto koora haa naange muta, ñalla tampude, ñalla losde, ñalla ñaamaani a yaraani. Kadi jamma ara, tawi kadi ko yaretee ko, ko yo Geno faabo, ko ñaametee ko, yo Geno faabo. Ɗum noon en ñaagiima Joomiraaɗo, omo jogii haa heewi, yo ittan en caɗeele e kala ngannduɗaa hoore maaɗa senngo nguurndam to bannge ngannduɗaa hoore maaɗa, o kaltana en kaliiɓe, nde tawnoo kaltaade no wayi welde nii, kalaade daɗi ɗum. Ɗum noon en ñaagiima mo nde o tawnata en koorka ka, o waɗana en ɗum koorka njaɓaaka, o newnana en cellal e sellireede haa mbaawen yettinde ngannduɗaa hoore maaɗa ko farlira e dow meɗen ko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Agnam, Ɓamti Pulaagu Agnam Yereyaaɓe, en ngarii jokkude yeewtere meɗen. En ngariino heen haa to Takko yehi galle Samba Hawwa en. O tawi toon, ngannduɗaa hoore maaɗa, Samba Hawwa ene juula. O yetti tan, Samba Hawwa foti e makko tan, foti e makko tan, tan Samba Hawwa yiɗi fuuykinde, wii ko reedu muɗum woni e muusde, ko reedu muusandu tan tampini ɗum gila kikiiɗe. O wii, "Miɗo ronki arde toon to galle to. No galle men waɗi?" Kanko Samba Hawwa omo naamndoo, omo naamndoo, ngannduɗaa hoore maaɗa, kanko Takko omo naamndoo ɗum. Gite ɗe noon ngoni e ƴaarde gonɗi. Takko wii mo, "Deede Samba, a waawaa remde ngesam. Sinno ko yande yaasinaaji kay ene hela loode, mi ɗaldu ma, walla mi jannga e maaɗa. Kono fepindaade, alaa, fepindaade kay jeyaa, fepindaade ɗaldam, ko min jeyi. Aha, ko min jeyi ɗaldam, ɗum ko ngesam. Aɗa anndi ko mbiyatmaami ko on kadi, ko gaynaako, ko aan woni gaynaako Hammadal. Hannde Hammadal heddora tan ko werlaade comci, hay ɗum ceerɗe makko e oɗo debbo koko arata." Eɗen nganndi goram ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoɗen nde ɗo yeewtere. Takko ɗo haalata, o wi, "Aɗa anndi ceerɗe Hammadal e oɗo debbo, ko Hammadal ko ma watta werlaade comci." O wi, "Aɗa anndi kam, so o watti woppude comci, ko aan tan yiiloyte, ya ar, watta e makko, mbatta e makko limse makko. Aan, so tawii o haangaama, so tawii o haangaama, ko aan suurata mo. Etee ko kaangaaɗo jooni. Haa laaɓi cer. Ɗo woni ɗo kanko Hammadal ko kaangaaɗo. Min keddoraa ko aan tan, aan, min keddoraa tan ko aan, tawde tokara maaɗa alaa ɗo. Aɗa anndi ko baaba wiino ma. Ɗum noon, woto meere tampine. Aɗa anndi kay, sinno Hammadal ko neɗɗo, wiyata kam yo mi hollu nayi, yo mi hollu nayi, yo mi hollu nayi mum janndere ko e juuɗe mum woni. Ni woni, o so tawii Hammadal ene selluno, haanganooka, o wiyata yo mi hollu janndere nayi mum, ko nayi makko ko e juuɗe janndere woni. Eey. Njaabtimoomi fof ko aan jeyi. Alaa ko holletee ɗo. Alaa ko holletee. Fof ko aan jeyi. Ko woni e galle hee ko, hay so wonaa pittaali amen ɗi, so wonaa pittaali amen ɗi, kala ko woni e galle hee ko aan jeyi. O wi Jara, hay ɗin ni ma meeɗ nde ittuɗaa ɗum, nde mbiɗaa mo yo sortude. Hay ɗin pittaali ma meeɗ nde mbiɗaa mo yo sortude. Deedam, sehilam, deedam, sehil ma o, alaa ko wiyaani mi hannde e bonannde. Miɗo anndi kadi o wiyiima ko ɓuri ɗum aan o, aan. Mbiɗo anndi o wiima ko ɓuri ɗum bonde. Kono woto juum muk haa mbiya aɗa teftoo mo. Aan kay, galle o, ko maayde tan ittan ma e makko. So Allah jaɓii, deedam Sammba nana e laawol. On kam, so tawii arii, ma ɗum fof iw haa laaɓa cer. Takko ene haala, ene jaabtoo hoore mum. So wonaa tan, sahaa fof, Jeyyal woni joom suudu Sammba Hawwa o wiya, ko kanko tan woni mo wonaa neɗɗo. Ko Hammadal tan, ko Hammadal tan gollani mo, ko Hammadal gollani mo e aduna ko. Hay sinno wii mo o alaa baaba, o fotaani mettinde. Ɗum ko joom suudu Sammba Hawwa o haalata. Neɗɗo ma miicco ko ɓenni, annda won ɗo rewda, ko heewi waddaama. Nde huɓeere, nde yani nde, ndunngu aɗa denngi denngina, aɗa wondi e kon ɗo cukalon maaɗa. Kuɓeeje ene keewi, kono alaa to mbaawɗaa naatde, alaa heen fof ɗo mbaawɗaa ɗuwaade. Aɗa anndi ko waɗi, ko waɗi aan, aan kay, ko ɗum tan woni nganndanɗaa hoore ma, ko sakkiti. Eey, aɗa anndi ko waɗi, ko ɗum tan woni ko sakkiti gollande ma. Aɗa anndi, aɗa aayɗina kadi, aɗa aayɗina kadi golle Hammadal heewa ñalaaɗe. Woyo puccu e saret, woyo wutteeji ñootaaɗi. Woyo puccu e saret, woyo wutteeji ñootaaɗi ɗi. Woyo maaro e nebam, woyo cogguuji leɗɗe. Woyo joldi bamburu, bamburu maaɗa haa wuddu leydi. Woyo, Takko ene wiya, Jeyyal, foftin min de. Woyo kuufanaaɗo ɓesngu. Ay. O wi, woyo kuufanaaɗo ɓesngu mum. Woyo demanaaɗo, soñanaa, waɗanaa e fawru mum. Woyo umminanaaɗo koriiɗi, faytinanaa gofiiɗi. Woyo Sammba Hawwa, giɗo tabitɗo. Takko fooɗi lahal, waɗi heen lacciri, wi mo, Deede Sammba, tello haa kirtuɗen. Sammba Hawwa wi mo, hirto tan. Takko wi mo, Deede, mi welnaaki ma ni. So tawii hannde a tellaaki kirtiɗaa, ma anndu wonaa aan tan waawi yande yaasin. Etee loonde heddotaake e oo galle. E ngal ɗoo leegal, e ngoo wuro, o feƴƴiti jaleeɗe noon. Haw heeni, Sammba Hawwa ɓattii, ɓe ñaami haa ɓe ɓiirti lahal ngal. Takko wi mo, ko a keyɗunooɗo noon no feewi. Cikkatnoomi a moddinat junngo maaɗa tan, ɗum cikkatnoomi. Ɗum noon yarto, nawtaa kam. Yarto, nawtaa mi haa nder galle, mbele ngel deerel ustoo, ndolnoɗaa seeɗa. So ronki ɗum, hannde ɗi buubi, ɗiɗo buuti ngoppataama mbaklitoɗa. Kooni ko janaawo Yaasin boni e lacciri. Kooni ko janaawo Yaasin boni e lacciri. Kanko Takko, omo yano Samba Hawwa. Samba Hawwa ene nawta Takko. Ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗi. O wi mo, "Takko miñam, hannde mbiɗo wonde e haaɓre. Hay maayde ɓuri ɗum. Miin, hay maayde ɓurani mi ɗum. Ƴeew tan Hammadal wi ko woto mi ar galle mum. Sabu ko miin haɗi on deeƴre, ko miin haɗi on deeƴre. Ko miin ɓeydi sarde galle makko. Ko miin jinngantuma. Miɗo waɗino wonaa kanko, miɗo waɗino wonaa kanko addi janndere e oɗo galle ni. Miɗo waɗi no wonaa kanko addi janndere e oɗo galle. Hakkunde amen forñi hankadi ne wonta feewtu, sabu alaa fof ko waawi kewde haa ko miɗo yejjiti ɗum ɗo. Hay huunde waawaa kewde haa ko ene yejjitinani ɗum ɗo. Miin, galle makko, oɗo galle, koyngal am wontaano toon naat so miɗo selli. So jam ene toon." O gasnaani tan, Takko jaabi. Jaabi, "Ndeke ma a naat toon," wi mo. "Ndeke ma a naat toon. Tawde so tawii jam alaa toon, aɗa waawi arde e galle he." O wi mo, "Deedoyam, aan a gooŋɗinaani Hammadal alaa e sago mum. Aan a gooŋɗinaani Hammadal alaa e sago mum. Aɗa anndi kay, sinno ko neɗɗo, ma wood ko haalaani. Aan kay, so tawii aan a saranno galle makko, so tawii aan a saranno galle makko, o male. Aan ka giɗo, giɗo makko, yiɗanaa mo, mo yiɗanaa mo so wonaa jam. Aan ka giɗo makko, mo yiɗanaa mo so wonaa jam. Ka jejjitɗo hoore maaɗa. Ko welata min tan mbaɗata. So tawii tan a araani e galle he, ko ndeen carata min. Ɗum kam nganndaa ɗum. Tawi tan a araani e oɗo galle, ko ndeen carata min. Janngo so tawii a araani toon, min ngadda ɓoggol walla loocol, min pecca galle o. Min e Samba e Sira, so geɗal amen ummiima e oɗo galle, hay to wirti nguru makko, o dañata. Hay to yehi ladde, o dañata. Ɓe keɓata ɗum ɗoon. O galle rondiraaka taw. Kaɗoowo ma noon naatde e makko jibinaaka taw. So tawii noon o haalii ɗuum, o haalii cemte, o haalii ko firtotoo, ñande o enndi haɗde mo ngannduɗaa naatde e oɗo galle, mi rinkoo mo tawa omo wuuri. Kala ñande o enndi haɗde mo naatde e oɗo galle, mi rinkoo mo tawa omo wuuri. Wallaahi o murti. Miin, deedam jara. Hammadal ene ŋakki anndude mi. Wallaahi, bone am, kanko e janndal makko fof, ɓe kattanaani ɗum. Ii, miin jam am meho, jam am ɓolo, o ronki yo heƴe makko, saka noon nde o kollumoomi bone am. Janngo so mi fini, so omo yalta galle o, ma o ñaagoyo kumenaaɓe laawol bannge baabam, bannge baabam o. Kala e maɓɓe dewɗo e mum, bannge baabam o, kala e maɓɓe dewɗo e mum, mi ado Allah e balɗe mum. Janngo maayɗo dañee. Kanko Takko goram, hankadi cekɗuɗe naati mo. O wi, omo fokkita tan, Samba Hawwa waɗi e junngo makko dabbo, jaggi mo, jooɗii les. Takko ene duka, ene daasa mo, ene woya, ene tarla mo e leydi, ene daasa mo no mawɗo daasirta entagel ni. O aandi heen, o jaggi e koyɗe Takko, koyɗe mum, o tiri heen haa tiiɗi. Takko ɓarfini e dow makko. Omo fettoo, omo dumpoo, omo otto, omo uuma. Kañum ene duka haa yimɓe nooti e maɓɓe. Yimɓe kurliiɓe, taariiɓe. Sira nani ko Takko e Samba Hawwa cippirta. Nde heewaani naneede. ko Takko e Sammba Hawwa cippirta. Ɗum de heewaani daneede. Omo yahanoo haa o lelii tan, o giddiri noon. O abbi e daaɗe. Omo doga, omo faha, omo faha, omo doga. Doole, haa o faandi leegal boruuje tan, o sawndi ɓokki connga, gulaali ɗi paati beelel Elimaan. O hayliti, o fotti e yimɓe ene koota, Takko nawtaama galle mumen. O faati galle baam makko. O tawi Takko ene dadii haa tiiɗi, ene duga, ene ƴatto. Ene duga, ene ƴatto. Ene duga, ene huɗa, ene duga, ene meemo, ene wulla, becce ene fiito. Hunuko mum ene werlo nguufa. Gite ene ngojji coy, warñeende ene siimto. Gite ene ngojji coy, warñeende ene siimto. O jasjasni, sabu o meeɗaani yiide Takko miñiiko e ndii ɗoo mbaadi. Duuɓi 36 ɗi oon ari e maɓɓe, tawi ko ene yaara e duuɓi 4 doŋ. Omo faayi, yaa taw Takko miñiiko jajaaka. Yaa taw o fottaani e seyɗaane bonɗo mo Alla bonni. Omo hawloo, omo jannga, omo woya. Haa o nangi e makko. Haa o nangi e Takko miñiiko. Takko ene siñña, ene gergerta. Omo leppi cebet, ellee ko juppaaɗo ndiyam. Sira fooɗi mo, takki mo e mum. O wi mo, "Takko baaboyam, kodda galle. Desndal neene e baaba, yummum poolal e sikkaaka dañaa. Takkoyam, a addi e am bone. Won kam woto ko heɓma. Takkoyam, woto ñaw mi boore. Woto ñaw mi maaya. Woto ñaw mi maaya. Takkoyam, woto ñaw mi maaya. Mi annduno ɗe kunuɗe ngoppataama, sabu ka laaɓɗo, laaɓɗo yiɗaa suusa haala." Takko marɓi e makko, hooli mo, ene woya, ene jangto ko o faamata. Ene woya, ene jangto ko o faamata. Ene ŋusla, ene ñuumbo. Poolal addi ndiyam, yarni mo. O jooɗii ko juuti, o wi, "Siroyam, miɗo selli, kono so tawii miɗo wuuri, kala kaɗɗo Sammba Hawwa naatde e ooɗo galle, hay so ko aan, hay so ko aan noon, mi adoo Alla e balɗe maaɗa. Hay so ko aan, mi adoo Alla e fittaandu ma. Hammadan o jaasɗo jeliiɗo, ko kam keɓirmi Sammba Hawwa. Kono so tawii o haattaaki, o ubbi, walla o eggi, walla o haatta e huɓeere makko, mi ñaamira mo ñalawma. Mi una mo, mi rinkoo mo, tawa mo wuuri." Sira wi mo, "Ko ɗee bolle puuyɗe sidditta ɓanndu ma, loran ma, miin alaa fof ko heddii e am. Gila nanmi ko aan e Sammba Hawwa kaɓata, kulmi, a haangaama. Gooto e men kay, so ene wondi e sago mum, waddata e Sammba Hawwa. Hay baaba Hammadi so artii, waawaa haɗde o Sammba Hawwa naatde e oɗo galle. Waawaa. Hay so baaba Hammadi arti, waawaa haɗde Sammba Hawwa naatde e oɗo galle saka koɗo. Waawaa haɗde Sammba Hawwa naatde e oɗo galle saka nganndanɗaa hoore maaɗa goɗɗo. Takko baaboyam, yaa ɓuuɓtoyo, leloɗaa. So en pinii, en pinii e jam, maa wuro ngoo anndu mo jeyi oɗo galle. Janngo so Alla reenii en haa weetii, maa anndu hol jaltoowo o galle. Ko jooni noon o haanga deeɗaade. Ay jooni, ko jooni tigi o haanga. Jooni kam, yontii nganndaa o haɓɓe hawtiiɗa, haaniino hannde tawa o wuuraani, sabu maayde alaa jaasirgal. Hannde e oɗo jamma, alaa ko ɓe miñiraaɓe mbiyaani mawnum o. Hay Takko mo meeɗaani ndaarde mo haa waasi tukkaade, haa waasi tukkaade. Takko mo warmaaki e aduna, neɗɗo mo hormaaki e aduna, neɗɗo haa foti e makko. Oɗo Takko, o hormaaki neɗɗo e aduna haa fote oɗo henna Hammatal. Seyɗaane jaaliima moɗiiɓe Sira Kisa, hayti hoodde ko ɗoon o fiɓi waalde. Omo anndi Hammatal e Janndere nanii ko ɓe kaalata ko fof. Ngondi tan ko cuusa dillude. Omo anndi so tawii weetii, so gooto e maɓɓe ŋaaɓtii hunuko mum, ma takko waɗ ɗum ko boni. Kamɓe fof noon, so tawii ɓe ndenndii, ko takko waawi ɓe. Kamɓe fof, so tawii ɓe ndenndii, ko takko waawi ɓe. Kono o hoolaaki yahde woppa takko miñiiko ɗo jinngoowo alaa. O hoolaaki yahde tan, foofa ɗoon takko miñiiko ɗo jinngoowo alaa. O hoolaaki. Subaka law, Samba Hawwa reggondiri e kowoyel, ɓe payi galle Hammadal en. Samba Hawwa ene anndi, ene yiɗi ballal, omo yiɗi kowoyel walla mo, sabu woni ko e ɓureede doole. Omo anndi bone makko woni ko e ɓeydude peccooru ɓeeɗo yiɗɓe makko. Ko alaa e sago o daña balloowo mo yaltinde, balloowo mo yaltinde e takko seyɗaane. Ko mo daña kanko kam oɗo Samba Hawwa, balloowo mo yaltinde e takko seyɗaane. Eey. Hammadal e Sira mbayri faamondirde e sirlidde e aduna. Kono takko e deede mum Hammadal kay, ɓeen kay ko puneeji tan ngonnoo. Ko kamɓe ndenndunoo peeje e miijooji. Gooto e maɓɓe fof ene ƴettunoo goɗɗo o, ene waɗi ɗum wonki mum. Gooto e maɓɓe fof ene ƴettunoo goɗɗo o, ene waɗi ɗum wonki mum. Ɓe ngari, ɓe tawi Sira ene jooɗii, takko ene mugga ɗum. Ngari ɓe tawi Sira ene jooɗii, takko ene mugga ɗum. Ɓe ɓenni nder suudu to. Samba Hawwa anndini ɓe ko kam addoyi kowoyel sabu ko gaanɗo. O haalni ɓe ko kanko addoyi kowoyel sabu ko gaanɗo. O anndaa ko waɗata, o anndaa ko yahata. O alaa ko jogii, alaa ko faggi, so wonaa ngannduɗaa hoore maaɗa, kanko Samba Hawwa, o alaa ko jogii, o alaa ko faggi, so wonaa oɗo galle. O alaa ko faggi, so wonaa oɗo galle, ngu ɓesngu, o yiɗaa ɓe ɓe kaɓa, o yiɗaa haɓde e maɓɓe kadi. Omo haala, omo woya, omo tukki, o waawaa ndaarde ɓe, kanko Samba Hawwa. Kowoyel caggal calminaali, anndini ɓe kañum dey ko jaakre e ngaanumma wondi, jaakre e holi ko waɗi ɓe njettii ɗo. Hol ko waɗi kadi ɓe ngoni e yejjitde baaba maɓɓe e yiɗde mum e wasiyaaji mum e kulol mum? Hol ko waɗi ɗum ɗo fof? Kañum noon ene waawi tawa ene jogii waalaare e ko woni e jolde e oɗo galle ko. Sabu ko kañum dañani ɓe janndere. Sabu yaakoraade ko kañum duñi ɓe, ko kañum duñi ɓe e janndere. Sabu yaakoraade omo fota waawde moftondirde e moftondireede. Eey, kanko kowoyel, ko kanko duñi ɓe e janndere, ngam yaakoranoode e janndere ene fota waawde moftondireede. Eey, takko e Sira ndaarondiri noon. Kowoyel woni e men memtude. O ronki anndude no heɓɓitortoo. Takko taƴi mo. Deede kowoyel, aan a waɗaani hay dara, dewle ko hoddirooji e ngal ƴeewnanoo tan. Hamin nganndunoo Samba Hawwa waɗaani ngal hono no wiirunoo mi ni, no wiirunoo ni. Kono hay huunde alaa e joofanaade, njaafoɗon, hay huunde alaa e joofnaade neɗɗo cuddiiɗo. Ɗum hay huunde alaa heen. So ɗum yawtii, njiɗmi ko mbaasen ngannduɗaa hoore maaɗa waɗde taara yirillo. Miin alaa ko janndere wiyaani mi Miɗo dogi, miɗo dogi, miɗo salii abbaade e mum. Ɗi dumunnaaji, alaa ko deedam waɗaani mi e bonannde. Miɗo salii abbaade e mum. Deedam ceetti jawdi amen fof, watti hannde e juuɗe janndere. Siroyam o jooɗiiɗo ɗo tinaani heen hay dara. Samba Hawwa ko hanki kaalanmi ɗum. Samba Hawwa ko hanki kaalanmi ɗum. Deedam koko faltiimi hiraande, ko ɓooyi, alaa mo kaalanmi ɗum, sabu o fintan, o totti janndere bidon nebam e feccere saak maaro. O wi'i, yo min mbaɗ jontanɗe, min e janndere. Eey, min e janndere, yo min mbaɗ jontanɗe. Kala ñande jontaami, ko min soodanta hooram liɗɗi e kala goɗɗum ko ene yaada heen. Mburu ko min addoyatnoo, mi fecca, mi yaha fuurtan ŋaaɓiiɗo, mi yaha fuurtan ŋaaɓiiɗo wii mi, deedam wii, ko woto mi totte, wota tottam. O wii, mi yaha fuurtan, deedam wii, woto tottam. Woto tottam mburu. Ɗum ɗo fof ɓuri lebbi ɗiɗi mi haalanaani ɗum hay gooto. Sabu miɗo waawi, miɗo waɗa. Arde mi fuurtan, waaji o wii kam, deedam wii ko oto tottam mburu. Hay gooto e mon mi haalanaani ɗum. Eey. Sabu mbiɗo waawi, mbiɗo waɗa. Ɗum ɗo fof noon renndintaano min, min e makko. Ngam ƴeewanmi tan koko waɗɗi, koko ƴeewanmi tan koko waɗi ko haa jooni, ko kanko tan waɗata. Ko waɗnimi ko haa jooni, waɗinoo ko haa jooni, ko kanko tan waɗata. Sabu ko e njeeygu yalam tan, e ballal deedam Samba miñam, Samba e Samba en, minen ɗiɗo fof, min nganndanɗaa hoore maaɗa, minen ɗiɗo fof, so min mbaawi, ko kanko woni sabaabu. Minen ɗiɗo fof, so tawii min mbaawi, ko kanko woni sabaabu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en mbaɗat tan ko waajo wiyata ko daande loori jimɗam mbayniima. Tara ngo, ngo fuɗɗiima neftude regaade, nde tawnoo gite ɗe lammi tot. En njowat ɗo tan haa ñande wonde kadi, so tawii hoddira hawre e hojomaaji, eɗen nguuri, eɗen celli, Joomiraaɗo o muñanii en haa nganndanɗaa hoore maaɗa, en kumii lewru koorka ndu, haa eɗen kumtii ndu kadi ndu oori. E ngaan saanga, ma en ngartu ɗo, njokken nde ɗo yeewtere. So jeyɗo o ñaawi, en ndokkondirii aaji, on ñaagaama yaafuya noon, juuɗe e koyɗe. So tawii nganndanɗaa hoore maaɗa waɗii pergitte e ko waɗi hee ɗo ko, en ñaagiima heen yaafuya. Tawnoo won heen sahaaji, ene fulɓe mbiyata won ko ene wela kaalɗo taw welaani keɗiiɗo. Gila to taro, gila to yanooji e gaajateeji, gila nganndaa e ko waɗi hee heen, e pergitanɗe e buɓɓanɗe, fof tan en ñaagiima renndo ngo yaafuya. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, yo Joomiraaɗo o renndidin en yaafo, o rokka en kadi taweede ko heewi, taw eɗen celli, eɗen njogii huunde kadi ko mbaɗɗen jiifaaji meɗen, taw so tawii en cohlii, eɗen mbaɗana koye men haajuuji meɗen. Ɗum noon, omo waawi ɗum, yo waɗan en, yiya ko adii ko kanko, wattinto ko kanko. Ɗum noon, haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on njaaraama. Baas malla Abbaas, Aysata Diallo debbo ngenndi, yo jam waal, mbaalen heen. Gaaci belɗi nana heen ɗi, ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo Liido Jeeri Bano Buuɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗe ga bannge wonnoo ga ko giɗo mum Lamtooro Sal Abdou Toksel, mo Ndulumaaji Demɓe. Yo jam Geno waalan en, so waalii kadi ñallen heen. Njaaraama tedduɓe.